alaji mon Moussa Seydou Siré Ndiaye Hammad Sow Kunna bajjel mayram liiliɓe daara halay ɓe wi alaji Seydou Nourou ko Allah wela waɗi ɗum no maawi ni mawnin ɗum ha mawni hebbin ɗum ha heewi laɓɓin ɗum ha laaɓi rutti kadi deeñi ɗum ha deeƴi waɗi noon ko wasuji aduna mbasnani mo mawni kinaare aduna boomani mo torodo mo fotani wutti ha dande wutti muɗum ɓeddi ɗum tamani goɓɓe ne fiito ha dajjiri becce muɗum foftinani ɗum kono are aduna Allah waɗi mo ko tanu Umar noon ko Umar Fuuta Tooro fof ummaninoɗo diine gila halwar ha Madina Munawwara ko toon dari o tami teppi makko o tampani Allah ha Allah yoɓimo barke tampere makko o tampi aduna e laakar fof kono alaji Saydou Nourou wi min mi tamata komi tampanani mi tampita e ko tanam tampanno alaji Saydou Bou Nourou o wi Allah jiiɗi aduna muɗum waɗi hen wuneji mum o wi sa daranima Allah Allah daranma sa ligganima Allah Allah ligganma o liggani Allah Allah ligganimo o darani Allah Allah daranimo ɗon noon itti liggey darde makko barke darde makko e liggey makko liggey balaɓe makko sifa wontino ciftol tinnare wontino tindol darde makko darjinimo doole makko dolinimo Allah longinimi o darnimo o wi timto e ñaam gollujam haadema darde darami noppi bandiraɓam mbimomi noon alaji Saydou Bou Nourou a daranima Allah a wiya yoɓetaki a wiya yenetaki a wiya daretaki a wiya dartetaki wadde wi yimɓe hoto daram yooɓe dar an mo daranno an waliyu Allah daraninoɗo Allah fof ma koko wirni ala ɗo windi Sénégal settaki ndekaru dartaki ɗon noon wimi rutto e hakkille ma lemsani kono hay hunde majjani ma Allah faaɓe famnuma saabu nde ende panda enda tawa damal koko handa kono ñande ɓornimi daneji jam kasnumi hooram duttimi e joomam ala tawtoraɗo sowona Abdoul Aziz mo Mali Ousmane Diogo Fama o joƴƴinimi o joƴƴini Tidiani an o wi tawi won ko mbawɗon gandine aduna o ko on duwaw jabande degol rokkiri Abdoul Aziz wi nde ñabbude naata e hirnaki Afrique o wi cafroɗe donka o wi miskineɓe Sénégal dari gulliti faray so nani nooti kono ɗaadi nde ardi koye million ko ɗon alaji Saydou Bou Nourou ummi dari lim million ngaji jeenayi sappo timmini dante jiida almanje laawi aduna yerɓi faray so fof dilli alaji Saydou Bou Nourou ummi dari itileer jotti ɓe bettimo ɓe bedde makko kuri omo dare port Allemagne huɓɓinoɗe e makko kalani gonga ɗe o haɓɓide tiiɗen mbaldi ko Dakar hol mbiɗomi noon albuɓe makko ɗiɗo ɓe penantamo ha bada général Oumar en Cheikh Mouhamadoul Bachir ibnu Cheikh Mouhamadoul Mountaga tanuɗa hay Aissa Coulibaly e ceerno Yaya Ibrahima Aliou Hammadou Ourou Mangay babaɓe Hurmale e Dala Sabbu alaji Saydou Nourou kanko woni waliyu ballowo mo wona goynowo waliyu mo ala fof ko waɗani kono hay hunde haalani so wona konnguɗi ɗiɗi hay ɗum ne koye wattan gurdam makko aduna fof seedima omo dari omo waɗini peɗeli makko garme Cheikh Mouhamadoul Mountaga ibnu Amadou Tanum Cheikh Mouhamadoul Mountaga e Oumar Cheikh Mouhamadoul Mountaga ta ɓi sala umma to ene ɓagge sahal mbimom ɗum ko woni o wi dendi ɗo no basugol wonano kawrugol o wonno koye jarde joom makko e wondade jeyaɓe mum o wi ko yetti Allah o ñamani ko Allah ñawani o wi ko ala ko ñaame aduna so wona ko ñanduɗo ñaltini e ko gawo awdi o wi ala ko ñaame aduna so wona neeɗo jawdi darinde e dow rutti dartine daral hay ɗum o fawi hen konngol o wi ko Allah ñawano hen ko ñemminani o ñewdirani o wi ɗo noon woni ɗo huccire windere o wi o wodiri Allah e manggum soko foti no keltanel ceebde mesalal so meeɗi rewde e hunuko makko tacci goddol makko jooɗi e reedu makko to Allah hokkumo tacci kaaba siraɗi ñawani mum ɗo noon o rutte makko o wiyoto duttoɗe e Allah min gonnomi koye antude andinde Allah waɗi kam no yeru maayo ni onon fof daariɗon koye pawle mbiɗon ma jiiron guite mon kono alhamdulillah Allah hollani noon so wona ndiyam ɗum ne holko waɗi noon ko haɓaka e kabbirani o sappodiraka e sabbeji o cumodiraka e juuluji o suurodiraka e cujjaji o fooɗodiraka doogol kono ala ɗo wali o meeɗi jooɗade huccide e jomiraɗo duwi ko jaɓɓaki jaabaki hay goto wiyata hawre duwede e diwan wiye ko duwaw Alaji Saydou Bou Nourou wadde onon fof mbiye aske Alaji Saydou Nourou mi haalano Alaji Saydou Nourou ko are aduna Allah hokkimo duuɓi temedere duuɓi sappo e jeegom o windini fof fecci makko e de makko Allah takkusinaw takko o ummo segu galle Alpha Madani Mouhamadoul Mountaga tokara oɗo jooɗiɗo ala ɗo darto so wona hoore ñiwa e galle ceerno Amadou Oumar o dartoyo ndar e galle Seydina Alaji Malick Ousmane Youssouf Boubou Sira Darma Boubou Malick Sy Daoud
on wonde fuɗɗoto ɗo jeeƴi juule yimɓe uddude ɓe uddito yimɓe nattude ɓe naafla naata ɗon noon jinneji ummo daro e yeeso makko mbiya holno min mbaɗata ɓuye kuɓɓe duɗe moon jaawi noon mi jangguino on soɓe jofni duɗe mabɓe ɓe jofni bindanɗe mabɓe mbino min mbaɗa wi ñife duɗe moɗon ɓaaron alluji moon natto nder dulɗe moɗon ɗon Alaji Saydou Nourou guine makko ƴewata ko innama de waɗata noppi ɗi kettota ko yimɓe kalata hakkille o wondaka ko duniya yarata Alaji Saydou Nourou koyɗe musata koppi ŋoɓata ɓernde feɗɗata hunuko ƴufata guine gojjata e damal banqueji saka wiya mbuɗu makko watta ko min wali Allah mo waliyaɓe Allah ɓe fof gandi o walta ko sujjude o walta ko wujjude so yeehi ha jamma jengui so fuuɗi course hucciri funnaki so ƴeewi Allah wiyata ko majata o tamat yabre o yelo Rasoul e Cheikh Tidiane yo won ko Allah rewne jungo Rasoul komo wilintana windere yo rew ɗon noon Allah yiɗimo duulimo nelaɗo duwonimo Cheikh Tidiane settimo ɓe mbaɗimo waliyu balleteɗo waliyu bayleteɗo waliyu joom peewal ngal arda e peellagal so jamma feccima Allah feccidemo e malaikaji yurmede tati yo peccumo e nokkuji tati yeeso ngo yo waalo e suudu kaaba annore nde yo faas hirɗe yo gaare asaman jeeɗiɗi kala ko Allah duuli nelaɗo duwo Cheikh Tidiane setto Cheikh Mouhamadoul Ghayli haalda e tani ko Oumar Seydina Alaji Malik rimɗino rimda e makko so tellima o tawi windere nde ne ɗayni haw anda ɓe kaariɓe kari o fintina o tintina umme ñiiɓe dew moɗon Allah gaare ndewdire jokki enɗemeji moɗon goppe woppude fajiraji e takkusanuji ndewnoɗe oɗo aduna ko mon toon gurdam jaay so hojom mayde ko bettara ko goto e mon darroto ne wiya ha janggo mi dawa paale ko ne wawi taw Allah wiyata ko ha jangga ɗum noon malaikaji ko malaɗi koɗi ballayɗi kono ɗi mbawa wallude on ɗi mbawa mallude on malaika so ñaami ko Allah ñawani so are neɗɗo malaika so ñaami ko Allah ñawani Allah ñawat ɗum so innama aade are malaika ne ñaami ko Allah ñawani malaika woppata ɗum moggu mogginta ko laadol ladota ko daral ɓuuri bonde fañña ɗon noon o wi gabri ala ko waɗira so wona kala garɗo ya tan ne jogui ko habri ɗon noon feññague feeña o fewndira e waliyaɓe o ñelɗo ɗon e mabɓe o ñamdo ɗon e mabɓe jammo ittuno e junggo jomiraɗo o kamɓe fof ɓe ndenda ɓe jammina ɗum e jumaji e jamaji jamaluno o kamɓe fof ɓe ndenda ɓe pooɗa ɗum ɓe kutta ɗum ɓe gutta ɗum wonɓe paamani ɓen kadi sa yiɗumen pelnaki ko Allah woni mo faabaki wiyoɓe hol ceerno hol garduji ɗi kebraka garduji piyanɗi dillani bomboje bonnani kuɓeji kure pittani kure feññeje kosani kuuseji laɓɓe tolaki gawe ñiɓaki ƴiƴam siwaki hoto ñeɗe tellaki firlaji makko lowote ko alasi piyanɗe makko ko digani cuurki makko ko duule kure makko ko marballeji soɓe jorima e hoore koya beeli kelɗa killino gooleje koyno oolo uji ummo ungo ƴaaki ƴaawo jeeri jeertina ñomre ñammina pirndira ndiyamir rewodira so yeehi ha feelaji ummima ɗon dene tourno tourɗa kebbe cola jeejeeli coyɗa ɓalji kora ilam bippa nguuri uura waalo wallino jaɓɓo jabbe wadde mo wi tuuraɗe o kiiraɗe mi yeddani kono wawa tuuraɗe Alaji Saydou tuurno e yeeso makko o tuurne muɗum jomum moolima Allah moomima tuuraɗe makko teranma ko ha nder wuuro moon ɓe ɓarta guru maɗe kela terɗe maɗe jooɗo e ɓernde maɗe ittuma e tuuroji maɗe gartirma e tuubuji ma ko adi tournugol ma wali Allah moko muɗum irlaki wirnaki ala fof ko Allah addirnomo e aduna so wona firtude peeje bonde e fewnide pandaji moƴƴe so debbo ari pille paɗen tagui hunukon ƴufa nguufa so wi ɗum ko wi min jinmi ko duwanɗa mbiyatama ɓesgata sakko e jiimandam o wiya sakko e jiimadi gorko ma so ɗum ala ma jiiɓɓe jiimata e ma sa sakkanama nde sadaka ma itta caɗele ma e nder gaska ma sagata so ari guine ne kaɗɗi ha tiiɗi basal o wiya haɓɓir o wiya mbuɗu ngu munno yumma nafoore nde nafoya bamma ko fiɓɓi ko tottuɓe ɓe kolla Allah ma fippu laamɗo so ari guine camcamto gonɗi so wi ɗum ko woni wi ko yimɓe leydam pi ɗum o ummo daro fiya ɗum ha waya ko ɓuuri ko woni noon miskineɓe leydi mum o wiya ɗum gande laamu ko doole mbawi miskino hakke wawi laamu ceerno so ari reedum tullini walla bone fafi mbakko sagol so wi ɗum ko woni andi jaaɗo ko jahata jomum wi min de gurnomi koye inde Allah kono joni somi noddi Allah jabata o wiya ƴeewen ko ƴulne reedu ma ko tawi ko halal majjuɓe Allah ɓe ha juɓɓi kollami kollen Allah ƴeewen ko hollata so jomum wi wawa wiya allahumma salli idde ko Allah tan no tatto kono Allah hokkimo ha tan omo wawi